joni garen inchallah e HTA woni hypertension artérielle holko woni hypertension artérielle donc ko ni mbaɗiran ɗum développé mais mi waɗa déjà définition hypertension artérielle mi haala holko woni hypertension artérielle so neni heedi kadi mi haala physiopathologie manam holno neɗɗo waɗirta ha daña holno neɗɗo wurirta ha daña HTA goɗɗum ɗum mi haala diagnostic ɗo foti HTA ji ganda holon façon HTA après mi haala complication manam so tawi jom wonde tension hol caɗele bawɗe tawde ɗum hen mi sakitoro e prise en charge kane prévention comme no bandomi nane e jaben ni donc sen gari e définition HTA wadde définir HTA ko wadde ko une hypertension artérielle systolique et diastolique qui peut être d'origine diverse maintenant so tawi waɗi ɗum définir e pular ko pression gonɗo e nder ƴiƴam waɗa ƴiƴam tawata koye ɗaɗi ɗi so tawi ɗi pottata ko no feewi volume ƴiƴam men e ɓenda hen no ɓendirti ne ɓeydi way kono ƴetta robine mani tan hubba ƴetta racole o ɓiɗamo seeɗa a yiyat après ƴiyam ɗam e ndiyam ɗam en yalta no feewi donc tension aussi tami ko ɗum ko rétrécissement diamètre o fawi hen ƴiƴam dewo hen ɗam ha ɗam force pour ɗam yalta ko ɗum woni tension noon waɗi ko de façon e waɗi ko wiyete HTA essentiel woni tension mo ganduɗa oɗo ko neɗɗo dañata ɗum tan par ce que yettima to foti dañde ɗum walla yettima duuɓi to ganduɗa peut être ɓandu naywi no nguru o nayi wirtini noon ɗaɗi nayi wirta so ɗaɗi natti fottat tan tension dañat labbude ɗum wiyete HTA essentiel e HTA secondaire woni tension mo ganduɗa wonko saabimo ene woodi ɗum noon ko ɓuuri souvent ƴewete ko jeune uji ɗi mo ganduɗa ko cuhlel wona mawɗo tension mum ene ngabba on il faut min ƴeewa holko taki o wonde e tension kono so tawi jomum waɗi dépassé la cinquantaine joguima facteur de risque cardiovasculaire ko wayno ene jogui ɓandu no feewi graisse ene heewi on so wonde tension le plus souvent ko HTA essentiel HTA secondaire noon ene heɓa par exemple debbo reedu jomum wondani e tension kono nde ƴetti reedu nde tension watti ngabbude noppi ene ndira hoore ene muusa ɓerde nde ene fiya ɗum noon ko tension secondaire le plus souvent so tawi jomum instant mo woni reedu o hokkere leɗɗa tan beele tension ne régla kono so jomum jibini tan tension o iwat ɗum wiyete HTA gravitique ono wonde tension kono saabi tension o ko coowgol ngol ene woodi ñabbuji goɗɗi kewɗi ɗi ganduɗa ne mbawi hokkude tension surtout chez les jeunes ko wayno par exemple les VMA woni ñabbu mo ganduɗa on so tawi jomum wondi hen juuɗe mum heddata ko ne ɓayta ko heewi wadda hen kadi ene warña ko heewi wadda hen kadi tension ene ngabba so tawi ko cuhlel ɗum noon waɗa men orienté vers ñaw biyeteɗo phéochromosome wona phéochromosome j'ai oublié un peu le nom en woodi ñabbu goto mo ganduɗa on ne wawi wadde expliqué on tension joni so tawi en ɓenni un peu définition tension garen e physiopathologie so tawi volume ƴiƴam ɓennowo e nder ɓandu ma o 5 à 6 litres o ustaki so tawi ɗaɗi ɗi natti fottade no hannirno ni par ce que a yettima duuɓi ganduɗa a naywi nguruma o natti fottade saaha ko woni nder to ko c'est tout à fait normal so tawi ƴiƴam ene rewa hen aɗa waɗa sentir ƴiƴam ɗam ene yaaha ɗum woni ko physiopathologie donc ɗaɗi ɗi pottatako beele ƴiƴam ɗam rewa no hanniri donc taari ene tiiɗi ɗum waɗa augmenté tension o diagnostic holno gandirten tension holko woni malle tension mbiɗa wiide mawɓe hewɓe ene gandi ɗum d' abord ko noppi diroji noppi ɗi ene dira addata noppi ɗi dira noon ko ƴiƴam ɗam no rewirte e ɗaɗɗi heyni jomum ene nana ɗum waɗa viw noppi ɗi ene dira walla noppi cukka ɓooya dirde so ɓooyi so wonta sukki jomum nanta no feewi ɗum woni acouphène deuxiéme signe tension o ko vertige manam jomum wayno jirleteɗo ni hen sahaji ne wawi dañde ko wiyete phosphène manam sene daara wayno ko yiyata ko jamde ni donc ɗum noon koye signe uji tension jeeya goɗɗo signe goɗɗo tension woni palpitation ɓerde nde sene fiya homo tinna ɗum ɓerde nde ene fiya rut somo fiya omo tinna ɓerde nde ene fiya signe uji goɗɗi kadi ene yiiye e nder tension ɗum ɗon toujours ko woni hoƴƴunu ndu woni teddude jomum lelimo jamma hoƴƴunu tedda comme c'est pas possible ɗum ɗon foof ko signe uji tension jeeya d' accord ɗin malle tension noon so tawi yiyama holko addanta yimɓe wadde confirmé diagnostic o wiide tigui aɗa wonde tension ko mesure tension métre o wadde mesuré tension jomum ɗum tagi son ƴewtinima kala garɗo hôpital hydro ƴeewede ma foof ko température maɗa et tension maɗa par ce que hen sahaji jomum ne wawi wasde tinde hay batte par ce que ɓooye muɗum ha natti tinde ɗum kono so ƴeewama tan ene wawi wiide an de aɗa wonde tension noon waɗi ko grade uji waɗi ko grade 1 grade 2 grade 3 tension grade 1 o
on woni so tawi par exemple pression artérielle systolique diastolique homo woni omo waɗa dépassé 14 kono o waɗani dépassé 15 9 15 10 ɓen ko grade 1 le plus souvent monothérapie régla probléme o walla régime sans sel woni jomum wiya yo accu lamɗam kehiɗe lamɗam ɗam ko tawi jomum wiya accu lamɗam le plus souvent so tawi jomum ene ñaama ɗum fottat ndiyam haɗat ndiyam yaltude so tawi lamɗam haɗay ndiyam yaltude waɗat augmenté ko wiyete volume manam ƴiƴam ɗam volume gono e ƴiƴam o ɓeydoto so ɓeydimo noon ko ɗum woni ko saboto tension ko ɗum taki jomum wiya yo ussu lamɗam ɗam so ussi lamɗam tan volume sanguin o après rein oji ɗi ma mbaɗa filtré so nen waɗi usto seeɗa o wasa tinde e malle tension ɗe goɗɗum kadi ene jeeya e joni sen ɓendi ɗon jehen e complication HTA complication woni lor mo ganduɗa tension ene adda ɗum loruji kewɗi ene keewi hen yimɓeɓe ene gandi ɗum ene jeeya ɓurɗo hewde hen woni AVC on kam yimɓe fof ne gandimo AVC noon sen mbaɗi ɗum définir firti ko ƴiƴam ɗam pression ɓeydoto ha fettina ɗaɗol nder hoore to walla sukka ɗaɗol nder hoore to par ce que AVC ko ɗiɗi ko AVC ischémique walla AVC hémorragique AVC hémorragique firti ko ɗaɗol ngol koko fetti ƴiƴam ɗam wone sarade nder hoore to on noon le plus souvent jomum yanat so yani kadi waddade hen dillere mawde waɗa ko wayno crise ni on wadda hen kadi wooda banggue ɓandu mum caliɗo par rapport e to parenchyme cérébral nangaɗo so on addama hôpital ko ɓuuri hewde hen min mbaɗamo stabilisé tan kono prise en charge o tigui namdi ko scanner so waɗama scanner ha paari ande holno ƴettite en charge so tawi ko AVC hémorragique o manam ko ɗaɗol ngol ko fetti ɗum ko neurochirurgien o foti safrude ɗum manam il faut ko waɗa clampé ɗaɗol pettugol ngol beele ƴiƴam ɗam en darto après noon ko heddi ko waɗi constitué ha paari woni séquelle aji ɗi woni ronkore nde donc ɗum ɗon aussi tamit so tawi ƴewtidima so tawi jomum waɗi AVC hémorragique so nawama hôpital Tamba ɗo kanko ɓuuri ɓadade ala neurochirurgien so tawi ɓe mbaɗi scanner ɓe tawi ko kañum ko Ziguinchor walla Kaolack waɗa ɗum ne woɗɗi te ko urgence donc d'où l'importance yimɓeɓe mbatta haqqille e prévention par ce que so tawi jomum rentima tan ene wawi wasa yetta toon inchallah man gari e prévention he deuxiéme façon complication woni AVC ischémique woni ɗaɗol ngol koko fetti koko sukki par ce que so tawi ƴiƴam ene waɗa circulé no fewi e nder ɓerde ene wawi wadde hen sahaji ko wiyete embol way kono gabbon ƴiƴam tokoson ni kono ganduɗa kon gabbat kon ndewa ɗaɗɗani kon jaaha ha dow hoore to noon ɗaɗi ɗi ene pamɗi so yettima to waɓen tan sukkat so tawi sukki noon natti ɓennude ɗon natti wadde vascularisé manam oxygéne mo cerveau sohlata o heɓatamo so heɓano ɗum liɓa jomum le plus souvent noon ɗum woni tension calme jomum yanat soit ronka haalde ɗemgal ngal salo yeeso ngo yaara banggue jungo ngo e koyen ngal yaara banggue en fonction partie cérébral nangaɗo on woni ɓurɗo hewde mo yimɓe jiyato ɗum ɗon foof ko so tawi heeɓi neɗɗo aussi tamit ko scanner o tan waɗata permettre min ganda holno prise en charge o continuirta ɗum tagui son ƴewtini ɓen so tawi ɓe gaari le plus souvent ene wodi délai goto mo ganduɗa on délai so tawi ɓennani ɗon tan min ɓenninata ko ɓuuri yawde e nder 6 heures de temps 4 à 6 heures de temps so tawi ko ɗum waɗi institut ko ɗum waɗi installé e nden timmani taw 6 heures de temps sonne waɗi min ɓenninata to ganduɗa aɗa wadde scanner à partir de ce moment so scanner o yalti neurochirurgien o walla généraliste comme moi wawa gérde so tawi ko AVC ischémique par ce que ene wodi daɗɗe ganduɗa wawa hutorede pour jomum surpuɗaɗe tokkito kono ko ɓuuri hewde hen so waɗi constitué hankkadi ne wonti séquelle manam sene ussone ko seeɗa ussorto seeɗa jomum wawi wonde hen duuɓi taw ene artire seeɗa donc ɗum noon heɓade ɗum moƴƴi les autres complications de l'HTA so tawi en ɓenni banggue AVC o kam ɓuuri hewde ene wodi complication cardiaque kadi so tawi ƴiƴam ene waɗa circuler no fewi partout ɗeɗol waɗowol vascularisé ɓerde nde ene wawi fettude ɗum wiyete infarctus du myocarde manam ɗaɗol ngol fetti banggue goto ɓerde nde natti wadde vascularisé sone waɗi fuɗɗo ñolde bona ɗum noon aussi tamit koye complication HTA jeeya ene wodi complication ji ɗi ganduɗa nanggata ko koyɗe ɗaɗi koyɗe ɗi cukka koyngal ngal ɓuurta natta wadde circuler no fewi kadi ne wawi addude complication ji goɗɗi d' accord sen ɓenni ɗin complication ji garen un peu e prise en charge diabète e HTA ɗum woni presque ko rendinen ɗo hannde woni ene wawi waɗede prévenir surtout HTA o honno HTA waɗirte prévenir so tawi jomum ko suka fuɗɗima dañde tension ƴeewete taw ene jogui facteur de risque no wiyete facteur de risque cardiovasculaire so tawi jomum ne heewi graisse mbiyeɗa ya waɗ sport
no mbawirɗa beele guerso e usto par ce que so guerso ussima tan nattat sukkude ɗaɗi ɗi tension ma ne wawi artude normal ɗum ɗon ko HTA secondaire so tawi jomum ko mawɗo déjà yettima duuɓi to fota dañde tension mbiyetoɗa ko yo wat régime so tawi ko grade 1 manam tension o yettaki to ganduɗa leɗɗe ɗe soit sohluto ne wawi hokkede juste ƴewat régime ɗum tawi son ƴewtini so jomum ari le plus souvent wiyata ya rento lamɗam kehiɗe ha wona balɗe seeɗa après gara ƴewte tension so tawi tension o ƴewatama tawama o regli o jippima no hanniri ni mbiyeɗa ya continue noon régime o le temps que régime o natta wawde réglude tension ma so newo leɗɗe ɗe nanne so tawi noon jomum waɗi régime malgré ça to arti gonga malle ɗe gussima natti timmi kono tension waɗama vérifié tawama ha joni homo ngabbi ko nden watte introduire leɗɗe ɗe woni antihypertenseur leɗɗe biyeteɗo ɗon ko monothérapie ko lekki woto ƴettata leɗɗe tension noon so tawi a windanama ɗum poɗɗa ko toppitade o bandira men ɓe noon malheureusement ne heewi hen ɓe ganduɗa mbiwa ala lekki tension waɗa yar sa yeere sertata hen wasde yarde ɓuuri mi sikki noon jara lekki ma gurda e tension maɗa wasa addandema lor ɓuuri moƴƴude wiya ala a yarata aɗa yara goɗɗum ko ganduɗa peut être réglata tension ma ha fina limma so fini liɓima forcément ƴettat leɗɗe ɗe par ce que ay meeɗi goɗɗum ɗum kadi wontinima lor wontini kadi lor ɓe gonduɗa ɓe donc prévention c'est très important so jomum wiyama wonde tension ko mawɗo yo toppito leɗɗe mum tension toppito kadi no hanniri ni ƴetta ɗum régulièrement woto ƴettu comme no wona maire uji ƴetta ɗum balle sappo e joyyi affaire o sabora tan beddo ɓen malheureusement ɓanndu maɓɓe yawat andide lekki ki wonta ko ma lekki ki changé te traitement chronique ko ganduɗa koko juuti plus enen ɓeyde plus ene seera manam leɗɗe ɗe plus ene ɓeyde plus ene seera donc ɗum ɗon ɓeydoto musde e population ene moƴƴa à chaque fois so jomum windanama monothérapie wiyama yo toppito no hanniri no yo toppitiro noon so nene waɗi ɓooye juutde ƴettude kin lekki taw ene régla tension mum taw adanta ɗum caɗele ene jomum noon wawi ƴettude lekki o yaha ha wona dummuno o yaha ha wona dummuno tawa tension oɗo saaha joni ɓurtima lekki ki doole so nen heeɗi malle tension ɗe puɗɗitoto arde d'où l'importance aɗa wonde e tension walla diabète jogoɗa un suivi régulier manam il faut ko jaaha régulièrement poste de santé ɓurɗo jagademo walla centre de santé ɓe mbaɗa vérifié tension maɗa ɓe mbaɗa vérifié sukara maɗa ɓe ganda sene régli ɓe mbima ɓe kokkuma rendez vous balle sappo e joyyi walla lewru so tawi réglani ɓe mbaɗa kokkuma rendez vous ɓaɗiɗo ɓe ƴeewa so tawi wonno way s'il le faut sah mbaɗɗa envoyé to spécialiste o wawa wadde rééquilibré inchallah donc mot de la fin banggue HTA surtout banggue tension e diabète o ko prévention yo yimɓeɓe ndento tigui kala gonduɗo tension yo ƴettu leɗɗe mum tension régulièrement comme no docteur mum windiri ɗum ni so tawi ƴetti leɗɗe ɗe yi ha joni malle ɗe ene gara yo ruttoto médecin traitant muɗum haalana ɗum so nden waɗi o change traitement o soit o ɓeydamo walla o waɗamo réadapté régime o kadi c'est très important effort physique o aussi c'est important woni yandade subaka e kikiɗe walla subaka fof haade nangue yaltude ko tahi mi yiiɗa mawɓe jaaha e nangue gueso so tawi nangue ene wuuli sa yeehi a waɗa déshydraté sa waɗi déshydraté ɗum ko complication goɗɗo addantama ɗum taki sport o aussi ene woodi waktu mo watte subaka law haade nangue yaltude walla kikiɗe kirɗo taw nangue ɓumni so nden waɗi mbawa wadde effort physiquement taw watta déshydraté goɗɗum ɗum kadi yo yimɓe toppito yarde ndiyam jaram ɗam aussi c'est très important so tawi jomum ene yara no hanniri ni ene ƴetta leɗɗe mum tension normal dañata ha complication ɗiɗi ganduɗa ene heewiyede e HTA donc ko ɗum woni komin jinno wadde partage temps o pratiquement o gassi joni peut être mot de la fin ko fammin ɗon ne inchallah hande woni première phase o woni conférence o janggo noon ene waɗi jour dépistage diabète et HTA batteɗo au niveau du centre de santé sous les partenaires techniques et financiers de ABREF donc onon foof on noddama yo gaare keewal son gari noon mbason waɗno jalluɓe ni mbason ñamde mbason yarde ha garon toon inchallah ma sukara mon ƴeewe tension mon ƴeewe so nen heedi après kokke ɗon ko ñamɗon goɗɗum ɗum kadi mbiɗa waɗi hen intégré journée don de sang par ce que amin keewi komin dañata ɗo yimɓe ɓe ganduɗa ɓalli mabɓe ne sohla wattede ƴiƴam mais malheureusement taw ƴiƴam ala hen sahaji ko famille o yahata ha Tamba hokkiri ha ƴiƴam fuɗɗo addede ɗum ɗon tahi à chaque fois ko gonmi ɗo ko mbiɗa ƴeewa wadde organisé journée don de sang beele population en anda ɗum par ce que ƴiƴam dañete tan koye neɗɗo guurɗo kadi ƴiƴam jawdi wawa ittede watte e neɗɗo donc neɗɗo guurɗo tan wawa hokkirde so nene waɗi cuhluɗo o waɗane o wawa dadde donc journée janggo kadi hamin mbaɗi hen intégré journée don de sang pour jeunes uji aroɓe ɓi soɓe gari so nene waɗi ɓe mbawa kambene waɗnede vérifié tension mabɓe e diabète mabɓe en même temps aussi tamit ɓe mbawa hokkirde ƴiƴam beele ɗam ɗon ƴiƴam ene wawi nafde ɓesgu Médina Gounass inchallah so ko daña hen foof ma wod quantité gonɗo Tambacounda par ce que
kamɓe ke hokkuɗen ma won kadi ko woni ɗo e centre de santé ngal kala kajaniɗo waɗane ɗum inchallah. Donc merci beaucoup, on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.